almuɗo o noon ko ɓi Alhasan Ly yummiraɗo o wiite ko Maymuna Ndongo wari e juuɗe Ceerno Ibrahima Gange ko ɓooyi seeɗa o yettinine kadi alluwal ngal ko ɓooyi seeɗa jonnoon omo yiya ha suudu makko omo yiɗi reftorade weltinirde ɗum jinnaɓe ɓe e almuɓɓe ɓe e hirjinirde ɗum kadi sukaɓe jangoɓe ɓe e barkinorade ɗum kadi fofof kadi koye jungo ceerno men Ceerno Bachir woni ceerno men Ceerno Basiru Thiam o wi alhamdulillahi rabbil alamin o wi caggal salminde e juurade addunoɓe ɗo ko jokkere en ɗam ceerno Alhasan teddinirinoɓe ɗum gila e jottingol alluwal ngal haa e dewgal ngal o wi kono noon ko ɗemnoɗo ɗum yejjidde ko e 5 heures he o siftori ɗum o wi no wayi fofof o ara o salmina o juuro o jokka en ɗam o duwo e dewgal he o duwo kadi e alluwal he beele eɓe daña barke dañeteɗo hen o wi Qur'ana ko haala Allah ko barke tan woni hen ala ɓurɗo Al-Qur'ana kala mo jiiɗa woni ko less Al-Qur'an garɗo hen fof arata ko barkinorade arata ko ɓeyditorade e dartirde ɗum moƴƴere Allah o wi no ɓe jirini noon ɓe beltima sabu ɓe tawi ɗo ko needi rewɓe ɓe na jooɗi bange worɓe ɓe ne kadi na jooɗi bange fofof kadi ena rokki needi fofof kadi ena heɗodiri o wi no ɓe jiiri ɗum ni ɓe beltima hen no feewi alhamdulillahi rabbil alamin o wi ɓe tawi ɗo ko almuɓe Qur'aniyankoɓe hay sinno ko sosoɓe kay kono kam ko seremɓe ko almuɓe sabi ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu ɗum ko haala nelaɗo kadi ko hadis celluɗo hay goto wawa firtude ɗum o wi onon fofof sondendi ɓuri moƴƴude e nder mon ko janguɗo Al-Qur'an caggal mum o jooɗi omo jangina ko ɓen ɓuri moƴƴude fofof ɗum noon ɓen ɗo tawtora fof ko kañum en gardoto kadi ahlul Qur'ani ahlullahi so Allah ene jogii koreji ko yimɓe jangoɓe Al-Qur'ana e janginoɓe Al-Qur'ana goni koreji makko o wi wadde kayɗa andi ko ɓen ɓuri fofof o wi ɓen ɗo tawa fof ko kañum en gardinte sabu ko Allah ardiniɓe o wi ɓe beltima noon e konngol ceernajo o alhamdulillahi rabbil alamin Allah jarama ceerno Ibrahima jarama
ɗum ɗo wona ko weeɓi hay e ɓiɗɗo gorko weeɓaani saka e ɓiɗɗo debbo tindini ko tinnaare ceerno o e himme makko hay so suka o tinnimane ko e dow tinnaare ceerno o suka o tinni ko dow ɗum ɗon heɓa alhamdulillahi rabbil alamin o wi jogiɗen ko du'aawu enen e jinnaaɓe ɓe fofof sabune hay gooto waawa yoɓde ɗum ɗo harfeere wootere e alqur'an hay gooto waawa yoɓde ɗum ko mbaɗɗa heen ko heewi fof to bange ma an to cikkaɗa na heewi walla ko goɗɗo sikkata ena heewi ɗum ko seeɗa e alqur'an alhamdulillahi rabbil alamin ceerno o yo Allah yommo moƴƴere amin Allah noon yoɓi hono ni ena tindina Allah woni ko e yoɓde yo Allah ɓeydu wuneji ɗi amin Allah ɓeyda barke e jangde he amin ɓeydanamo barke e duɗal he ɓeydanamo barke kadi e almuɓe he amin ceerno Alhasan ne en duwanimamo dewgal ngal yo Allah moƴƴin fewna yo Allah waɗɗum dewgal sunna yoko julɓe ngooɗa yaltu heen Allah okka en heen sagoji men wiye haanino waɗama ko adi joni wata en ji heen ko eɗen nimsa amin Allah adda heen ɓesngu barkingu taw kadi ko jangoɓe alqur'an sunniyankoɓe tizaniyankoɓe alluwal ngal ne kadi yo Allah wat heen barke ko heɓa heen heewi famɗi yo Allah wat heen barke yo Allah newnu kadi ko heddi ko newnana kadi heddiɓe ɓe fofof enen ne kadi arɓe tawtorede ɓe Allah jarama en jarama en jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe yo Allah hokku en ko hokkanno jokkoɓe en ɗam yo Allah hejnu en e barke alqur'an amin gargol men haa ɗo pele men haa ɗo e galle he taw ala ko addi en so wona ɗum ɗo yo won sababu kumtal haajuji men enen fofof haajuji men aduna e laakhara fofof sababu juutde ngurdam wona sababu juutde ngurdam wona sababu cellal duumingal wona sababu haajuji kumtiɗi alhamdulillahi rabbil alamin o wi ɓe jiɗano hen ƴeftude konngol haade seeremɓe ɓe ne jooɗi kono haade jikke moƴƴo ena woodi tan kala ko haali ɗo heewi famɗi ena wela en nam ko ɗum addanimo haalde ko haali ɗo ko mo acca en haqqe no feewi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. Chairman Chair Bashir oyi machallah moƴƴi feewi yo Allah wat hen barke yo Allah naftir en ɗum amin. Chairman Chair Ibrahima Gange o wiɓe o salmini julɓe ɓe no feewi o wi omo yiɗi seedade seeɗa e almuɗo o ha e jinnaɓe ɓe nde wonno ko kamɓe ngoni jangoɓe almuɗo o so yiɗi jangude jinnaɓe ɓene kadi ballitanimo almuɗo o jangata ne selli so jinnaɓe ɓe jiɗi almuɗo o janga almuɗo o jangani ɗonne kadi o jangata kamɓe ɗiɗo fof ballodiri o wawi jangude o wi jinnaɓe ɓe ne dari e darde faade e jangde suka o no feewi eɓe toppiti suka o kadi jangde mum no feewi kala ko ceernajo o wi taw kamɓe koɓe keedi yeeso kanko almudo one kankone ko neɗɗo deeƴƴo mo heewani hare walla mbiya mo haɓetaake kadi ko ballannoɗomo e duɗal he no feewi sabu e nder jannginoɓe he duɗal to omo tawa e jannginoɓe he omo wallannomo e sukaɓe he omo duwanomo no feewi omo wiya yo Allah wat e dewgal he barke waɗa e alluwal he barke bijahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi kono noon kamɓe ɓe gona haaliyankoɓe en daɓɓikinto ɗo tan kono kam kala ko almudo waɗananno ceerno mum kankone kadi omo waɗanno ɗum wona fittude wona lawƴude wona ƴoogol hay wallude ɗum e sukaɓe emo waɗanno ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.